tifanɗe cokcoktinooje e nder ɓerɗe rewoɓe Allah gooto wadde mbiyen yo Allah yomo moƴƴere bandiraɓe tedduɓe e nder ndeɗo deftere e nder mayre o loynima gurdam rendo makko inni tortongo julɓe fodde capanɗe jeenayo e joyo e nder temedere fof o darima darde docteur kiñowo rafi ñawɗo muɗum jiilotoɗo andude walla jiilotoɗo addude safra ha sella ko ɗum waɗi hay gooto o weltindaki wittude gonka muɗum o erima e nder witto ngo kala tergal rendo o sifini no wurdi o siftini ko l'islam addi e safara gonka muɗum walla gurdam muɗum e mbaadi pamnidi laamdi ballitori kala jiɗɗo ɓeyditade wonde e gandal e diina muɗum ene jeeya e terɗe ɗe ceerno buubu ƴewni e deftere muɗum almuɓe seeremɓe halifaɓe diina joljolɓe jokkodiral rewɓe e worɓe saktoɓe kabaruji weltintoɓe njuulu tenki e julde wiyetede alasara woni julde hakkude e rete fayida qur'anil karim hadisaji nelaɗo pelle yedde lankoɓe yedde lankoɓe coftal ɓalli dawrugol e rango e dawrugol laamu laylik walla layik o jofniri walla mbiyen o jofniri laamu islamiyenkewu ñawrowu sariya Allah e sunna annabijo mo jame kisi goni muno o so tawi rafi walla rafiji renno ngo ko dow ko jofi ko fawino ceerno buubu horkiti rafi o horkitirimo gite ceebɗe yeru no ɗoofowo giyal piɗpiɗal ni ko noon tigi bandiraɓe tedduɓe ɓe dadia ba e gardugol Ndiaye Hamid ceerno men ɗaɓɓi yafoyde tarowo kijjowo yo jogo tan faamu yenke timmuɗo dardimo yafoyal no feewi se jekki yewtere nde e waaju makko he ko sawru gumɗo tan o waɗi so en duttima eɓe o joofi e deftere makko nde yeru seeremɓe e laamɓe yejji tikkiniɓe walla ko yejji tikkiniɓe walla ni human binneɓe e diina l'islam yaɓɓu e bindi muɗumen teeɗani ko wiyete ko martabuji aduna teddude e mawninde e wattude jungo walla e wattude jungo e waddude walla mbiyen waddude jungo e faandu ngam ɓeydade ñibde takke e nder kongu e mawmaw alhaji heefi hohoɓe diina e laamu kefgol ngol hay ɓi leydi gooto meeɗa heefirde e waajorade ni helifaɓe leydi muɗum ko ɗum addanimo wiide ni tawde o windi nde deftere waajorde nde woorani hay gooto omo jottori tan ɗum wontata jam sabu yananede mo bompilo
bompilo ngo macciɓe Allah leydi makko gondi ngo hono meltiteɗe jiiɗe lomtinde ceerno e haala muɗum e dow dewal Allah molorde Allah ɗum waytino sana magal ni ko ɗum ni woni ko woodi hande e leydi meɗen Allah wonti koɗo e dow mayri yontide ngo wayango wontide ngo wayango arata sabu o kaya mbeya ɓe almuɓe nguuri ha e diina certaniɗo e galleji diina juureteɗi e lee diina meeɗa wonde walla ala to woni walla ala ko woni so wona e majji ndaw majjere ceerno Boubou siftini en koko Allah e annabijo muɗum kaali ko tan woni ko tabiti haala wawa arde dow farilla e sunna kala baɗɗo hunde e diina he kala baɗɗo hunde e diina ko waɗi ko fof foti ommodirde walla jensodirde tan koye ɗum so ɗum ala haalaka walla baɗal ngal ko merantewal hay hunde ngal firtani to Allah e annabijo muɗum julɓe ne ala ko mbaddata e maggal so tawi ko gonga so tawi ko famɓe kay witto alhaji Boubou ngo selani selmbani ngo fawi tan ko e dow ko julɓe fof ndendi ko hono deftere Allah nde e haala mo jame kise ngoni muɗum o ko ɗum waɗi hay goto wawa te suusa yeddude nde sabu ɗone tuugiɗo ɗen duttorɗe kadi so ndewama ma gooti ɗin rendu julɓe ngo tamande wotere cukka kip no tuufeje ɓalal mahanteri tindi jaggodirdi ndi jogorani sertude sabu sa ƴeewi yewwi ka annahum bunyanum mansuran ka annahum bunyahanun mansuran faandare rowrowre ceerno Boubou e nder defte ɗe windi fof ko dallinde laamu foti mahade tan wonde koye diina sariya Allah sariya mo neɗɗo lelnani hoore mum nunɗal muɗum timmani sariya mo neɗɗo lelnani hoore mum nunɗal muɗum timmani wadde o wi faandare rowrowre ceerno Boubou e nder defte ɗe windi ɗe fof ko dallinde laamu foti mahade tan ko e diina sharia koye diina sabu sa ƴeewi sariya mo neɗɗo lelnani hoore muɗum nunɗal muɗum timmani ko Allah tagɗo yimɓe fof o tan mo jibinani te jibinaka ko sharia mo o lenni o tan hani rewede on sariya alanamo nafoore ko enen tan o nafata so tawi ko gonga kadi
ko nafoore mere wonande enen tagore makko de alhaji annini en laamu l'islam so darnama hayɓe gona julɓe ɓe ene mbawi yiitade hen koye muɗumen te ko ɗum ɓuuri e muɗumen ni sabu faybonode mo e komistagal e andudemo walla e andudemo juɓɓudi laamu mahindi e juɓɓudi dawrugol gongol walla ko gongol so eɓɓi laamu pawigu wonde e dosɗe l'islam koko andi koko yanana ko ɗum tigi woni ko haali ɗon sabu omo andi to no woyi omo andi ga no woori sabu gueriyol commissaire en no ɓen gorduno walla no gurdunogol walla no gonirno ni ngol o gomɗinogol ko ceemgol miijoji jowetiɗi e juɓɓudi laamu ko dawrugol e peelalagal politique tan woni himme muɗumen woni hambo muɗumen ala gueriyol ɓurgol ngol ɗon dawrugol wattude ko wiyete ko wonde hakkille e juɓɓudi gurdam rendo ha tengti noon kadi e haare hakkude cori en hono haare hakkude alɗuɓe e wasdoleɓe hakkude lamɓe e laamaɓe hakkude harɓe e heegaɓe dawrugol mabɓe weltinaki kadi hay toɓɓere wotere yowitinde wonde e juɓɓudi ko wiyete ko wonde e gurdam aade ko ɗam ceemɗam rewi ha seeremɓe giriyangol ngol mbaɗi ko wiyete ko wonde sawru gumɗo mbi diina ko aljanna ɗum ene jorta ndun sawru gumɗo toɗɗaki l'islam mawɓe bolol ngol tindima wonde e habde walla e habde e caɗele e rendo kono naati wonde e soynude nden nde goppi diina caggal nde ɓe goppi diina caggal tan ko nden ɓe cuuri e ladde so alhaji witti diina walla so alhaji witti diina l'islam ha yananama nunɗal muɗum e peewal muɗum holliti faabu windere nde woni koye suɓade diina l'islam kuupti dinɗo diineji komaniyankoji ko yiyande sellunde fonde sunnede tabitine sabu ko tabitinde konngol Allah ngol tan woni daɗal e malal windere nde eno diidorino bandiraɓe tedduɓe mbeɗa waggina dendagal bandiraɓe nde jangata deftere nde walla jangana nde walla jangina nde sabu cugge e cagge rendo meɗen kewɗe ene pille e mayre kadi ene kiñe e mayre cafre e mayre tawi kono ɓuuri yoɓirde e laaɓirde gaga ɗum emin tombi leƴƴanɗe moɗon kala ko jiɗɗon walla kala ko jiiɗon hen ene oñi on hen gila e lelgo haala hani e joɓɓi bindi gande wona e sago amen sabu fandare amen rowre wona bonnidde walla ni ñingde kono ko yidde wallondirde e mon
e cellingol diina men nde tawno diina ko ballondira ceerno gardi ndi ne juuti de gardi ndi ne juuti de yo jomiraɗo yaafo en o wi diina ko ballodiral o heɓi to wi joomam ya juuli e mouhammadou e koreji muɗum gonɗimɓe hono no juulirɗa e ibrahima e koreji muɗum gonɗimɓe ya barki mouhammadou e koreji muɗum gonɗimɓe hono no barkinirɗa ibrahima e koreji mum gonɗimɓe e nder binde ayno an ka jettaɗo tedduɗo jomam ko an woni kisal koye ma kisal ummoto koye ma kisal ruttoto ya wurnu min e kisal ya nannu min aljanna galle kisal jomam ya jaabu duwawu Sharif Ahmadou Tidiane Kane windiyanki wittiyanki heblowo hebloɓe bandiraɓe kanko wonno gardini ndi gasi ha laaɓi ha wi cer natanten ko konngol windiyanke o ɗon ɗo bindatmi o wi ɗon ɗo bindanmi kanko ceernajo ko kanko natanten haala muɗum kanko ceerno o alhaji Boubou Sango no wi ɗon ɗo bindanmi ɗiɗo ɗereji mboɗo yanana ɗo joomam so nde deftere yalti e muuloji defte yaaɓe ni jeeyirɗe mami won neɗɗo ɓurɗo añeede e nder leydi Sénégal kaño garwaniijo poɗɗo boomeede woysa yo sabu tan mi tabitini konngol Isa ɓi Mariyamu juulɗo laaɓɗo laɓɓinɗo konngol o wi no wino ni laɓɓinɗo konngol wino mbeɗe haalano on onon sehilaaɓam wata kule ɓeen warooɓe ɓalli ete so mbaɗii ɗum ngasni alaa fof ko mbaawi fawtude heen goɗɗum ngari mi holla on mo poɗɗon hulde kule Allah on mo ngannduɗon ine waawi kadi wurtinde on ruttoo weddoo on e jeygol ko nii tigi woori mi jeertini on koye ko kanko tan poɗɗon hulde ka haala egga koye deftere aadi keso tongiinde e luga 12 nayi haa piccal 5 duuɓi temedde caggal ɗum cosɗo leydi Siin kesiri ndi on communiste mawɗo Sadak o wiino en ko yowiti e nder toɓɓere neɗɗo fof ko maayowo kono maayɗele ɗe fof jiida ciilol so en dallonirima kadi windiyanke sinwa o e jaabowo e jamanu ɓoyɗo beetenoɗo Sema Chiang walla ko Sema Chiang anda omo dallintino o wiya sikki ala yimɓe fof wonde ko maayoɓe kono yoga e maayɗele ɓuri teddendi e tulde tasiya tawi goɗɗe ɗe teddendi muɗumen jaasini sige mayande foddeji leñol muɗumen ɓuri fayidinde ɓuri fayida e pucci walla ɓuri fayida to pucci nogata ɓuri teddude kadi e tulde tasiya mawo e nder deftere muɗum wiyetende naftude leñol
gila noon mayande leñol muɗum walla gila noon mayande leñol muɗum ɓuri teddude tulde ala ko haali noon wasde fittanu muɗum ngam Allah so neɗɗo wasi fittanu mum ngam Allah on de o daɗi noddude fewde jamiroje Allah ha e daranade janginde bagginali e jertinali nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam dennagal sehilaɓe dewiraɓe worɓe rewɓe wallitɓemi e dow newo wuyaji Allah ha ngel ɗo deftel muula yalti yoɓe ceedo ɗo kamɓe fof kesɗitingol jettoruji amen gummiɗi to ɓuri luggidde e ɓerɗe amen tiiɗade e mabɓe alhaji Boubou Sangon rogere adande sifa rendo Sénégal hande Allah jarama on jarama ha wawtugo wongo ha ñina wonde on jarama